bandiraɓe sehelaɓe musidɓe fulɓe renduɓe tedduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on bismama e hayangoji men. Hande ko alarba hawra e balɗe nogas e jeenayyi e lewru morso hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeego roɓindo mon jayindeji arti gam to gande on koɗi piriɗi pirtiɗi cariɗi cakti hande e ndeɗo ñalande. Jayinde les échos dawi ko e ɓe ganduɗa heɓe liggo e bowal laaɗe diwoje guinnirangal Blaise Diagne hino wayno de kamen ɓe mbaɗi syndicat mo ganduɗa de omo dari tigui tigui gam daranade ɓe ganduɗa kamen goni liggotoɓe ɓe attaqué jayinde les échos windi ko aéroport international Blaise Diagne les syndicalistes mettent en garde contre un plan social hino wayno ɓe ganduɗa heɓe jilla e on ɗon syndicat pottitinɗo liggotoɓe e bowal laaɗe diwoje biyetegal Blaise Diagne de ɓe kartima jaatigueɓe mumen isi noon laamu ha taki noon ɓe mbi kala ko woni ustude liggotoɓe e nder on ɗon galle kam wota hay goto yekkit ɗum yo foof tege e lesdi. Ha joni Diagne BSDN il s'oppose à toute mise en œuvre précipitée d'un plan social kamen ɓen ɓe ganduɗa heɓe jilla on ɗon syndicat de ɓe mbi ko haydara ko foti ɗo heppe haydara ko foti ɗo yawne ha taki eɓe jiiɗi ustu liggotoɓe e nder on ɗon galle Diagne BSDN il prône l'ouverture sans délai d'un véritable cadre de concertation kamen ɓen jillaɓe e on ɗon syndicat de ɓe mbi ko heɓe toro e si noon heɓe cohli ko ɓuuri yawde yimɓeɓe jooɗo ɓe mbaɗa gooɓe jiile e si noon batuji ɗi ganduɗa de ɗum ƴeewete hono on ɗon galle imminirte tawa noon wona riwde liggotoɓe bo e wiide Diagne les échos ko yowiti e jangde e heplude woni formation éducation de hino wayno tigui Diagne indépendant windi ko validation du document de politique linguistique nationale hino wayno de ko heewi ko ganduɗa yimɓe heɓe hen keple e si noon heɓe hen jangga de ɗemɗe gendije Sénégal de ko ɗen tigui nari hutore e ko fayi ko attaqué Diagne l'indépendant windi ko l'état promeut les langues nationales ɗen ɗon ɗemɗe gendiji de hanti ɗe nari natne e duuɗe jangguirteɗe e si noon e duuɗe keplatɗe ɗum noon wayino ko eɓɓo mawgo yekkitama hen de gam tigui tigui ɗen ɗon ɗemɗe gendije de ɗe mbawa okke doole e si noon ɗe mbawa darane no hannirta ni ha foof en mbawa ɗe hutol gam gandal e jangde de ɗum hoyba e ɓeɓe ganduɗa kamen tigui goni almuɗɓe janggatɓe e nder duuɗe Sénégal e wiide Diagne indépendant. Ha joni ko yowti e on ɗon alhaali de Diagne le grand panel windi ko langue nationale refondation éducative vers la vraie souveraineté hino wayno tigui tigui de ko yowati e ɗen ɗon ɗemɗe gendiji ɗe ganduɗa de eɗe poti natne e jangre e duuɗe jangguirteɗe e nder Sénégal de ɗum noon hino wawi hen tigui ɓiɓɓe Sénégal mbawi rew gam janggo jaam ɓe ɓamta lesdi mumen e si noon ɓe kisna lesdi mumen e wiide Diagne grand panel hino wayno Diagne ɓesdi hen ko les langues nationales un puissant levier de développement gam ɓamtude lesdi de e abbinde lesdi ndi yeeso e si e fanude ndi yeeso de ko e ɗemɗe gendiji men tan mbawɗen rew e wiide Diagne le grand panel Diagne ɓesdi hen instrument stratégique pour un capital humain de qualité hino wayno kala jangguɗo e ɗemgal gendi mum de ko nden tigui mbawata hen dañ gartam e si noon nden godata gandal ngal gandanɗa de ko gandal manggal e wiide Diagne grand panel. Diagne le parlement kam arti ko e koppareje kewɗe ɗe gandanɗa de heɗe ɓetane wuro ngo ganduɗa toon tigui keyni ɗo jagorɓe lesdi Sénégal joɗoto woni primature ha taki Diagne windi ko primature avance à régulariser aide et secours ou fonds politique hino wayno de ɗen ɗon koppareje de ko ballal e si noon ɓamtude seeɗa e ɓe ganduɗa de heɓe tigui tigui dañi caɗele ɗum taki immo ɗen ɗon koppareje ha ɓooya noon lamɗo noko ɗum wona boom koppareje ɗe ganduɗa de ko fonds politique ɗe mbiyete taw noon ko koppareje natneteɗe e politique hino wayno tigui tigui de eɓe heyninoɓe ɗo Sénégal guila Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade ha Macky Sall de hino way noon ɗen ɗon koppareje ɗe godano e primature Diagne parlement ɓesdi hen que le premier ministre du Sénégal dispose d'une avance à régulariser intitulé aide et secours hino wayno tigui tigui de Diagne wi ko omo ganduɗa ka woni keyniɗo jagorɓe lesdi Sénégal de hombo jogui ɗen ɗon koppareje paaɗe e wallude innama ADN gonɗe ɗo e nder Sénégal e si noon Diagne siwtiniri ko ɗen ɗon koppareje de hino wayno omo ganduɗa kam woni Khalifa Sall gonɗo maire mo Dakar de dañino hen caɗele saabu ni no wattatnoɗe e ni no ɗe ñamreteno de hino wayno
no ɗum rewano lawol e wiide jayinde le parlement ɓesdi hen ko koppereje ɗen noon yaltinde ɗe weeɓani saabu omo ganduɗa ka woni tigui hoorejo jagorɓe lesdi Sénégal si sohliɗe ɗe beeli winda ɓatake omo ganduɗa ka woni joguiɗo jagorgal jowotingal e koppareje e kisal e ɓamtare on noon tigui yaltinta ɗerewol kolliratgol tigui si yaltini ɗen ɗon koppareje holo ɗe poti natne e wiide jayinde le parlement. Jayinde le soleil windi ko dragage du port de Ndayane 13 mois avant les délais hina wayno tigui de e boowal laaɗe ndiyam biyetegal Ndayane de wot liggey mawɗo mo ganduɗa de kambo waɗateno toon ɗum noon mbo hantima tawa noon bo mbo yettaki happu o mbo weɗeno saabu noon ko lebbi 13 ɗum fotno waɗe e si noon wayino ko ɗum foof ɗum hantima e wiide jayinde le soleil hina wayno tigui jayinde wi ko le chantier prend de l'avance non tigui jayinde de ɓesdiri hen l'infrastructure devrait être inaugurée au plus tard en décembre 2027 hina wayno tigui de udditɗe ngal ɗon boowal laaɗe ndiyam biyetegal ngal Ndayane de hino fotno won e lewru décembre hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeeɗiɗi e si noon wayino ko hino wawi haade jottoyteɗen toon tawa liggeyaji ɗi foof ɗi kantima noon tigui jayinde nde windiri ɗum jayinde nde ɓesdi hen un canal de navigation de 5 kilomètres, un bassin de manœuvre et une zone d'amarrage capable d'accueillir les plus grands porte-conteneurs du monde sont désormais réalisés hino wayno tigui de e lawol ngol ɗen ɗon laaɗe ndiyam poti rew tawa noon hina tolno e kilométre aji 5 ɗum hantima e si noon hina waɗi tigui wendu yatdu mawdu no ganduɗa de ɗon tigui laaɗe ndiyam ɗe kibbitorta e si noon ɗon ɗe ndewata gam darade ɗum ne ɗum hantima e si noon jayinde ɓesdi hen ko tigui kala ɗo laana ndiyam foti darode ka mawni haɗata ɗum kam ɗum moƴƴindama ha tigui ɗum hantima wadde wayino ko laaɗe ndiyam aduna ɗe foof e kala no ɗe mawniri de heɗe mbawi hande daro e ngal ɗon boowal laaɗe ndiyam biyetegal port de Ndayane e wiide jayinde le soleil. Jayinde le quotidien de arti ko e ngal ɗatgal jawgal ngal hoorejo lesdi Sénégal gam ƴeewoyde omo ganduɗa ka woni poto mum tawa noon ko Mali woni atake jayinde le quotidien windi ko relation Sénégal Mali Diomaye Express à Bamako kam noon mo ganduɗa ka woni Diomaye Diakhar Faye de yeehi toon fotti e omo ganduɗa ka woni hoorejo lesdi Mali de ɓe layi ko yowati e rende lesɗele ɗe woni sécurité e si noon kala ko woni ɓamtare e kisal ɓe mbaɗi hen batu e si noon e gondigal Mali e Sénégal e nanodirde mumen e yahodirde mumen ɗum ne de ɗum layama e hakkude omo ganduɗa ka woni Assimi Koïta e Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne wayno noon jayinde de windi ko le président est retourné à Dakar dans la journée e wiide jayinde le quotidien jayinde la libération arti e ɓe sukaɓe tokos ɓe ganduɗa de heɓe gimmi Nigeria heɓe ɗo e nder Sénégal tawa noon mbo kala e mumen hombo reedi e si haɗata kamen ɓen ɗon sukaɓe rewɓe de heɓe ɓuure doole gam yoɓe jeey koye mumen sikko ɓe mbaɗadi ɗum de hina wawi ma ɓalli mumen gulne wayno ko siko tawi ɓe jaɓani jeeygol hoore mumen de ɓe lappete lappanɗe musɗe ɗum noon wadde jayne de wi ko baɗe bonɗe ɗe ganduɗa de o biyeteɗo blessing kam tigui waɗatnoɗe jayne de ɓesdi hen de jeunes filles nigérianes enceintes contraintes à la prostitution sur fond de chantage mystique le sale business de blessing jayne de wi ko ala ko ɓe ganduɗa kamen goni ɓen ɗon sukaɓe ko ɓe mbaɗnetano ko ɓe laɓete ha ɓe laaɓa tos dow yo leese e nafɗe yo foof isi ɗon hatta peɗele mumen taƴe ɓe lappe ɓe mbaɗe caɗele foof kala hen mo ganduɗa de jaɓani yeey hoore mum tan ina wayno ma dañɗen ɗon caɗele e wiide jayinde la libération gasnirten ko coftal ɓalli saabu jayinde record windi ko projet de jeu clair et séduisant CAN 2025 hina wayno tigui de e yodde e si noon moƴƴude ko waɗa ko e desewal gendiji Afrique de woni coupe d'Afrique des nations tawa noon ko hitande ujunaje 2025 de kippu Sénégal kombo waɗi ko toon koko manteni koko teska e si noon koko moƴƴi ha tagui jayinde le record ɓesdi hen ko faire mieux que Pape Thiaw un gros défi hina wayno tigui de kala narɗo lomto omo ganduɗa ka woni eltatnoɗo kippu Sénégal de tawa inde mum ko Pape Thiaw hina wawi ma dañ caɗele mawɗe on ɗon lomto Pape Thiaw saabu noon kippu Sénégal e Pape Thiaw de koɓe mbaɗi ko toon to desewal gendiji Afrique woni coupe d'Afrique des nations e ko yawti ko de ma sattu lomto mum wawa ɗum wat e wiide jayinde le record bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e komin gaddanno on e ko jayindeji ɗi dawi ko tongu hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal tottodiren aadi ha saga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o